Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuɗum nder raw moɗon Adamu Haruna. Min gaddani en dede application ma bo tindinore lawol ngol a tokkata a jippina kala vidéo marɗa haaje fo ha YouTube ma bo Facebook ma bo Instagram e ko nandi be majum ma bo a lara status goɗɗo ha WhatsApp isin WhatsApp maɗa wala dede a fota télécharge dede photo jo o wati man ɗo je status mako ngam may application je min gaddani en ɗo a wawan a tokkagal nder magel a télécharge dede photo maɗo a jippinagol dede non marɗa haaje yake feere tawan a tawa photo goɗɗo a yiɗi ha télécharge gol seydi a waɗa capture d'écran a waɗa capture d'écran may ɗo a yiya ɗum wurtanakima dede no marɗa haaje ɗuɗɓe nder moɗon bo ƴami min lawol ngol mi tokkata mi jippina vidéo ha Facebook ha YouTube e ko nandi be majum ɓawo en gaɗino tindinore nde tokkata jippina vidéo ha Facebook ɗuɗɓe nder moɗon naftira be majum amma non application je min gaddani hande application vidmate application vidmen mi andi ɗuɗɓe nder moɗon ɗo andi application vidmen amma lawol ngol tokkata heɓa application may ɗo kanjum ɓuuri saɗango ɓe andi application may ɗo ngel heɓata ko ha Play Store ko da wiya ɗaɓɓitan application man ha Play Store ngel sangel heɓugo ngam may ɗuɗɓe nder moɗon moɗo ƴama min haala man ɗo min ɗaɓɓiti application je hani ha télécharge vidéo ha YouTube be majum min keɓana en ni application dedeji hakkilo nangata dedeji hoynanta yimɓe woodi je mi yerbani woɓɓe feere ɗuɗɓe mbi kabdi ɗum salari me dalila majum en lorti dow application vidéo man ɗo ni mi tammi yerbango ɗum dede kala ɓe noon ɓe nder groupe amin fu mi tammi yerbugo basé man ɗo marɗo haaje majum fu ya installa ɗum dede onon ɓe gona nder groupe ji amin bo dole seydi on nastagal Google on gaɗa dede recherche vidmate on jeeya application ji vidmate maɗa on télécharge ɗi on jawa naftira be maji to ɗum sargi on bo on mbawa matougomin dow numéro ji amin ɗi WhatsApp min tammi hokkugo haragare ɗo min gerbana on dede kuje ɗo may basé may ɗo heɓa on jawa naftira be majum ma bo on gara on nasta nder groupe ji amin je WhatsApp dalila majum kanjum watta yake feere min mbiya kabde ngare naste nder groupe ji amin je WhatsApp heɓa ko da hunde feere sargigal YouTube kuje feere min pota min geɓa ɗum ayi min ngala lien dede application vidéo man ɗo sakko min mbiya min desanayi on ɗum ha description ma bo ha comment arandejum nde on clique on ɗum majum naston tan application may tan min mari application ji man ɗo bo nandi application ji feere sey ɓe ceede a sodani ko nandi be majum to dalila majum min ngala autorisé min ngala kuje to dungayere e yerɓango on lien man ɗo min ngala ɗum minoma application may tan seyde min gerɓana on basé man ɗo mi tan mi on pamaniyam application may ɗo a wawana télécharge a jippina vidéo maɗa ha galerie maɗa a lara ɗum ɓe koye ɗum en andi ha nder YouTube kan seydi a jippina vidéo may ngol ɗo ha jooɗo ha YouTube ngol fotayi ngol jippo ha galerie maɗa nasta darangol ma bo gerɓanagol goɗɗo ko ha WhatsApp ko ha Facebook ko nandi be majum amma application vidmail ɗo ngel wannete ngel hokkuma télécharge vidéo dede no marɗa haaje ma bo ha Instagram e ko nandi be majum ɗuɗɓe nder meɗen ɗon dara vidéo ji ha Instagram mari haaje jippina ɗi amma anda lawol ngol tammi jippinirgo ɗi amma dalila majum hande en tanmi tindingo dede no ɗum warete ngam may tawa ɓillon ɓe surutu hedde ko nasti nder vidéo may ni kabde on abona to a abonay no habdu laaru bindi boɗeji ɗo a mema dow maji a habda a waɗa like bo non ta e jiɗa waɗugo sharing ma bo a partage lien man ɗo en ɗuɗɗo nder vidéo may giwon dede no ka tammi salorago amma vidéo may ɗo ngol jutan seɗɗa mi yiɗon mbatanagol hakkilo diga arande ha yahugo ragare heɓa pamon no ka woniri Yauwa sakiraɓe aranni man woni banta mi wi on da application may ɗo vidmen mi tammi on dari application may ɗuɗɓe nder moɗon ɗo andi application man ɗo amma application may ɗum heɓatako dede original el ngel may kam a heɓatagel dede ha Play Store dole seyde to min gerɓani on banta noon no min tindiniri on amma to mara haaje magel on mbawa nastugo dede gal Google on jawa gaɗa recherche magel misalu mo fof andi nda Google banni to nasti nder majum déjà min inde nder rande ɗo nde windi a laari no ɗum windiri vidmate feere ndaɗi ɗum wadduni application ji man feere je télécharge go dede yayi application mai a laari all download video ko nandi be majum ni nda ɗo ɓe windi vidmen ngel woni margel dama amma bana mi won application ji ɗi tawton ɗo funa ɗum original ji mai ngel mi mari hangel woni original mai hangel bo mi wala lien man sakko mi wiya mi yerbana on ɗum ngam mai ɓe wonɓe nder groupe ji amin je WhatsApp min tan mi yerbonoy go ngel basé man ɗo on kabda on installa ngel to ngel installé ha téléphone ji moɗon bana onon ɓe gona nder groupe ji amin je WhatsApp bo on mbawa matougomin dow numéro ji amin ni min tan mi hokkugo haragare min tan mi yerbango on dede lien kuje ɗo man kadi min tan mi yerbango on basé man sai on installa ɗum on naftira be magel ko bo on mata min on nata nder groupe ji amin may je WhatsApp heɓa ɗum ɓura hoyugo e ciwtoɗen kujeji ɗo man ɗo Yauwa to a waɗi a mema banni to a memi dow magel ni déjà a laari ha ɗum no holluma a installé a wawan a installa ngel a télécharge ngel banni to a naftiri be magel ngel waɗanima ma jam to ngel waɗanayima bo a wawan matougomin min gerɓanma original el may hangel woni ɗo banni bana mi tindino nda hangel woni ɗo to yotta a wawan nasta nder magel télécharge a vidéo gal YouTube ko Facebook ko Instagram ko photo ha WhatsApp e ko nandi be majum ni amma hedde ko man en arta en nasta YouTube taw en gaɗa ɗo laara vidéo ha YouTube ɗum fottanma misalu en nasta YouTube banni a nasti YouTube en gaɗo en aɗo dilla sa fototiɗo e vidéo feere pottangol ma misalu en mbawa nasten e vidéo may fu heɓa tindinen yimɓe ɗeɗe no pamirta boɗɗum min mbawa en nasta nder vidéo ji amin ɗi Jaygol Pulaku je YouTube misalu en gaɗo a nasti YouTube banni nda vidéo ngol en gaɗu vidéo may ngol fottanima yiɗi a télécharge ngol a wawan gara mema dede ha toɓɓon taton kon nda misalu banni
nda to bonta ton do e ngadu bo ma nasna der video mai do sai to ado dara ngol fottama misalo nasna der magol banni ngol fuddi fiugo misalo ndangoda ngol fuddi fiugo ngadu ngol fottani am yidi de mi yami télécharge ngol amma hedde ko mi tinina lawol on tokkata on télécharge nda lawol kullum to mi biyata on kabde on ngada like de on geta alama banta kolel do alaadi ngel balwi jotta ko ngel wadi kuje do to memi do magel banni ayen ngel warti am play jotta memi do magel ngel warti am play to do awadi like e ko nandi be majum on kabda on ngada commentary on kabda nda babal je min bi'eno on kabda on kuje do on abona bo da dum do laari bindi wadi don boji halari don boji to wari memi do be bindi abonné man banni do ayen di garti baleji da kungel je min bi'ata on ayata banta lengure ko nandi be majum rangel do ay kungel do to memi do magel ni ayen kon garti han kon taton se janga da kuje do man do banta min tindin tan ko nde to hedde ko man do nda babal a partage ta kuje do man to en ngadu an aida télécharge hunde nda do amemata babal windi partage do to aida télécharge video man sai amema do ha windi partage do alari to wi memi do windi partage ma dum waddani ma nda WhatsApp nda ko me fu ko nandi be majum alari nda WhatsApp nda do ma dum WhatsApp business nda do ma dum WhatsApp kuje do nda an kam kuje do to gidda herbu ngol yaki fere mbiyo on gerbana min li on gerba li man ha de groupe ji modon je WhatsApp gal do ma on bawa gerbira dum tawadi ni da WhatsApp mo gidda herbango awan germana de kala goddo mo gidda fu to en ngadu an aidi télécharge application mai on lawol ngula to kata télécharge dum se awara nda application ngel mai vid med mai rangel do alari no ngel wangini rani am do angel foti ngel wanginam ma ngel holluma alama magel tan dum wanginam ma do inde kujero ma do download video ko download kujero fere a tabbina dum hangel mai ni se awara amema do magel banni dai rangel dum wari babe didi rangel do ma alari jamemi fu en bawa mema do ngel man do banni to memi do magel wada recherche se arena sa depende de connexion mada alari dum wada recherche jotta se ndena dum waddana en jotta da dum waddani en jotta to video mai ngol gino da ida télécharge ngol warta musique gimol a nda do warta a wala télécharge ngol do amma jotta dum video nda video do en garata nda ko be nufoto be kukon on darata do nda kukon jon darata nda do 144p 240p 360 e 400 fujero ndiri yana labugo magol ayidi to télécharge ngol labi wanena ko ngol wadi flu to ngado en yidi ngol laba sosai sai ngara jara gare jum do je 480 do amen to wadi hangol burata labugo may don be burata yarango ma de connexion sa wala nda ha didol bodol lo habe windi télécharger do alari na be windi télécharger sa mema do majum banni bawta memi do majum déjà nda dum do taskito nda dum do idum lima déjà ha dum 99 dum alama dum wadi good alari do dum wadi alama good gol télécharger ke be jawdum to connexion mara dai ma ayan dum dai to jota en bawa ngurto den jenna sende de babal galerie meden gen video meden ma kangol jippaki misalu mi wara nda babal galerie am do mina sende majum banni to ina sinde majum mabbina nakami wara babal kuje do mi dabbita ha to babal kuje je dum télécharge e ko nandi be majum mi wanda dum da download da kuje télécharge ade do da video mai to ina sinde majum banni da video mai tammi on dari dangol dum gola gol gadano den ha YouTube mi tammi on dari to do laal ko ngol to kata télécharge video ha YouTube en bawa nyentinire de ko larani kuje do mai video mai mi laari alama dum do juta misalo awan ngara nasanda application mai video min mando awan nasande magil banni hedde ko to amanati der magil banni ngel mabbitan tama yeso magil nda do alama YouTube awan nasira gallo télécharge nda alama WhatsApp nda Facebook nda Instagram ko nandi be majum to en garu nda WhatsApp on fotta maidi nasa télécharge de photo fere alaade ha statut goddo den WhatsApp ma da wala télécharge statut awan mema do WhatsApp man banni bawta memi do majum déjà dum waddani en da photoji de gondi ha statut kuje do ala jotta en garu da photo ngol fottani am yidi mi télécharge ngol goddo watingol mi wawan mi wara mema do magol bani to memi do magol nda alama do habe kollata en alama kuje do alari kungel do ham itta ya dum wanga boddum alari be wadi kungel alama télécharge go to mi wadi mi memi do magel banini alari kuje do my enregistré der galerie am déjà dum holli am to en garu mi yidi mi yerbitongol de ha kuje do bo do mi warata nda alama ko kollata WhatsApp do mi yidi mi yerbitongel ha mi yidi mi yerbitongol mi ma statut am ko mi yerbanangol goddo gal WhatsApp to memi do majum ni dum yara yam tam mi yerba dum banni ha en tinni de ko larani Facebook ma to awari memi do alama Facebook ma ni dum hollata wada login account mada a wada dede inde mada ni naftirta be mode pass mada Instagram ma banni to awadi ni dum waddante dede video ji di marra haaje fu anasta télécharge di video mede mangol juten potati ni dede je Facebook be je WhatsApp sai de bana balde garade to video mai do fottani on do mari haaje min tinni non dede no dum warete on bawai matougomin min ngada non video mai kanjuma musamman min tinina on dalla de no dum warete mi tammi on dari lawol ko ngol e tokkoto ngadon dum yawa sakirabe mi tammi on dari lawol ko ngol wala tokkata jipina video ha YouTube de lawol wala tokkata jipina e statut godo mabo mi statut godo ha WhatsApp ko nandi be majum mi tammi video mai ngol fottani ma on laari de lawol ngol min tindino lawol bongol tokkata télécharge de kuje do man ha
Facebook e Instagram e ko nandi be majum to wadi login account mara ni anasta tan ja télécharger dum ko wadi min tindina de lawol man do min di video ma do gol juuti yugo to video ma dum juuti yake fere bodum don torra be fere halarugo ko nandi be majum yugo de ko larani connexion e an kan mi kujeji fere fere dalila majum ton no mari haaje min tindina min ganna on dalla lawol gol tokkata wada login account mara je Facebook may ko je Instagram ha ya télécharger video man don ba windango min ha commentary on geccamin on mari haaje majum to bindani min commentary min tawi commentary ji modon duudi marbe haaje de min tindina on lawol gol jippinirta video ha Facebook ma bo ha Instagram ko like bo min tindinino de je Facebook ha video meden calinogol amma wobbe fere dum sargibe sedda yugo de be mbi be ngadi de no mado dum waranabe de no berde mabbe ngidini dalila majum ton no mari haaje min tindina on dalla ngadane min commentary on be min on mari haaje majum ha de less don gammai do bana min biyon application may do on gino min tindinino on nasata YouTube e kuje do Google on gada searching recherche de video men mando ton télécharge dum dum wadani on ma to dum wadana on bo yugo de application ji be on tawdi fere na dum ko to foni original dalila majum je min mari min on dum original ma min mari ton mari haaje on baawa matougomin min gerbana on application may do ben won be der groupe je min je WhatsApp kam min gerbana be base man do be installa dum e telephone ji mabbe onon be ngona der groupe je min bo dole on mata min do numéro jamin didi WhatsApp numéro angota ma dum numéro amin Adamu Haruna numéro angota bo dum numéro Salih Hassan mo matu don de min fu yerbana on de application may do ma bon kabda de gotel on nasta der groupe ji man do heba en ciwto warta to min gerbi dum ni wala ko yali min be goddo yake fere on tawai on bolono amin de yugo message ji be do duuda min neba min jabaki on e ko nandi be majum amman to on nasti der WhatsApp do der groupe ji min je WhatsApp do de garon ciwta ke to min gerbi dum ni on par modon on daari gammai do tangeji de wadugo like e sharing e kuje do